Aissata reedu mum ndu o adi haalande fof ko Doro. Doro welti heen, wi mo yo jippine dow jam, ko ɓiyum, ɓiye, ɓiyen, duwaw men jaabama. Ƴeew woto ɓiɗɗo o boomeede, ƴeew woto en punteede kadi. Jinnaaɓe makko tini, ndogi seeremɓe e wileeɓe mbele bonnude reedu ndu. Alaa ko nafi so wonaa yaajnude kabaaru o. Aissata jaɓaani hay heen lekki ngooti naata reedu mum. O ɓiɗɗo o jippinan ɗum e jam. Omo anndi bammum ɓiyiiko, won ina jaɓi salaaki. Jooni ko jaltinaaɗo suudu makko. O anndaa omo e dewgal, o anndaa o alaa heen. Jinnaaɓe Aali, omo anndi koko njalti e makko, kono o wondaaka. O anndaa ko Aali jogori waɗde so artii, kono hay ɗum o wondaaka. Mo reedu mum seeki, wondaaka moƴƴere gese. Jinnaaɓe makko njehi galle Aali en ñaagaade daande. Jinnaaɓe Aali njaaboto tan ko joom baru loppata boru mum, ko Aali yinnoo, yiinoo yiɗi, ko Aali ancata woppa. Ko ina wona heen fof, ko ma Aali arta. Kanko alaa ni ko yiɗi so wonaa ɗum, yo Aali artu seera mo. Yo jibine jam, o humane jam, o humane e Doro. O anci Aali, o anci comci, o anci kaŋŋe, o anci nulaneede. Mate o meeɗi yiɗde Aali ni, wonaa jawdi Aali o yinnoo, wonaa jinnaaɓe makko njinnoo Aali. Ko laaɓi tan, ko saabi ko ɓii Doro. Koye Doro o wondi hannde, koye Doro o wondata janngo, koye Doro o wondata ñande kala. O jibina ɗo seere, o humane ɗum ne koye Doro. Omo fewja, Allah ina fewja. O anndaa won ko Allah resini mo ko heewi, ko wonaa ko miijotoo ko. Haɗaani mo waade no waano, haɗaani mo waɗde ko waɗatno, haɗaani haalooɓe haalde, ñohooɓe ñohande no Bookar Maabu, sehil gorko makko, e Daado sehil makko. Ko woni Fuutankooɓe ko ñohooɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Aali arti hannde waɗi yontere, o tinaaka, o maataaka, o naati galle. Garte makko noon ceeri, ngol laawol omo welti, omo arti, omo jogii ko ɓolo o resaani. Alaa ko tawi so wonaa sehilaaɓe, alaa ko tawri so wonaa jam, jam tan. Ngol ɗo gacce bonɗe ina njaggi mo. Gila o heɓi ɓataake jinnaaɓe makko, ɓeen ina kaali e debbo makko o kabaaru bonɗo, o anndaa fof no wayni. Gila o arti ko nder tan o woni. Cente cente ngari salminde mo, hay gooto haaldaani ko barkini, hay Bookar Maabu. Ko woni ko bonireede ko yiɗi ina muusi. Kono ɓuri muusde mo fof ko jinnaaɓe makko njalti e Aissata ko. Gila ñande o arti, nde o arti nde, o noddi jinnaaɓe makko, o holliri ɓe omo yiɗi debbo makko, omo yiɗi artirde ɗum. O fada haa jibina, o ruttido e mum, o wonta woppu ɗum caggal. Baam makko wi mo yejjit Aissata, yejjit mo haa laaɓa. Ko pergitiiɗo, ɓiɗɗo mo saawi o wonaa ɓiye. Seer mo ƴeewa goɗɗo mo njiɗɗa. Ko mbaɗanɗaa mo ko fof, ɗi kaalisaaji, ngu koltu, ndi cuɗaari, ko mbaɗanɗaa jinnaaɓe makko ko fof, ngal teddungal ngal teddinɗaa ɓe fof, alaa ko yoɓ ma so wonaa wastaade ma gorko walla ni worɓe e lelnde ma. Kadi jinnaaɓe makko alaa fof ko mbiyaani min, alaa fof ko ɓe mbiyaani ma. O debbo nattata galle o. O ɓiɗɗo innata he ɗo, o joftinta he ma. Gacce daɓɓe ɓuri gacce juutɗe. Aali ene wiya ɓe ko maayi raddo fof ko jawngal rondi. Ko ari Aissata ko fof min rewda ɗon. Onon njiiɗon tan ko Aissata waɗi ko. Kono min gadduɗo debbo woppi ɗum yehi, araani, nulaani. Ko min sikki ko nuldanno ko ene waawi lomtaade mi. Ko min rewi haala mon, ko min resi ko njiɗɗon ɗaldi on. Min woppani on ɗo ƴoogoowo, guppoowo, gunoowo, defoowo, pittoowo, liggorgal ngal suusa warlaade, suusa woytaade. Ko min resi resaani, resi e nafoore, sali resde ngondiiɓe. Sinno mi nawiino debbam, sinno mi artii gila nde njontunoomi artude nde, ko ari hannde ko arata ɗo. Sinno wonaa nafoore meere, Sinno mi takkiima debbam, mi reenii mo, mi woowii mo, en njettoraa ko hannde ɗo njettiɗen ɗo. Miɗo yiɗi debbam, debbam ene yiɗi kam, njiɗmi ko artirde mo. Baam makko ene ñoŋti, ene wiya mo, "Wonaa ɗo, wonaa e gallam he kay." Gila oon ñande, jamma fof o yahat galle Aysata en, o salmini ɗum. Hay batte o naamndaaki Aysata, hay batte Aysata haalanaani mo. Gite makko ni o ronki yo kawru e Aysata. Ɓernde makko nde ina heewi njurum e ngel cukalel dewel, njurum e gacce. Holi fof ko waɗi Allah haa fawi e makko ɗe gacce, haa fawi e Aysata, Aysata makko, joom suudu makko, ɗe gacce. Ɗoon o miiji Dooro. Wiyaama ko Dooro jeyi ndu reedu, Dooro mo yewno. Wallay Dooro yoftiima. Gila o arti o yiyaani Dooro. Hay so yii Dooro, o wiiraa ɗum hay batte. Holi fof ko wiyata Dooro. Ko kanko adii waɗde Dooro diminna. Dooro heɓii no yoftori, yoftiima. Omo felliti noon wontidde debbo makko. Ko Dooro yiɗi ko, o jogoraani waɗande ɗum ɗuum. Dooro yiɗi ko seera debbo makko, o wiya o jeyaa ndu reedu, humane heen inna ɓiɗɗo. O jaɓaani, o woppaani Aysata, o woppaani debbo makko, o wallittaa Dooro, o waɗantaa ɗum ko yiɗi ko, o jogoraani waɗde. O felliti haɓeede, haɓde yimɓe fof. Kala meennooɗo wiyde yo res Aysata, dariima hannde ene wiya yo seer. Kala meennooɗo yiɗande mo Aysata, hannde añcinii mo. Ko Aysata waɗi ko, ɗoon o miiji nde ladde, o miiji ɓe rewɓe haɓɓiiɓe, ɗi comci, ɗi comci daɓɓi, ɓe waalooɓe to mbela, waɗooɓe ko njiɗi, ɓe ɓe cuuraaki, ndeenaaki, kulaani, kersaani. O miiji Aysata, baɗɗo mo duuɓi 4 kuurɗi. Duuɓi 4 ina yiiloo jam makko, ina yiiloo jam jinnaaɓe makko, haa heɓi ndu reedu. Hannde yimɓe fof ngañcii ɗum, ngañcinii mo ɗum. Ellee o waawaa añcande hoore makko. O wiya ɓernde makko ko woni ko rewɓe mbaawi seerde. Ko adunaaji calii nanndude. Gila Aali arti, Dooro ko naatɗo sokla. Baam makko noddiino mo, wii mo, "Jooni Aali arti. Anndaa so ina yiɗi joom suudu mum walla so alaa. Debbo ko debbo mum. Hay ɓiɗɗo gonɗo e reedu o ne kay, ɓayde o wiyaani o yiɗaa, heɓaa ko e daɗɗude makko. Hay sariya gooto o waawaa yowde mo. Jooni ar woppu debbo janano, yejjit ɓiɗɗo, yejjit Aysata, hoto sariya ñaamde ma." Nden Dooro yaltini fitina mum fof, o wi, "Baaba, mi woppaani. Mi woppaani hannde, mi woppaani janngo. O debbo hade mum wonde debbo janano, wonnoo ko ƴamaaɗam, heɓtaa ko e juuɗam. Sabam wonde baasɗo jowriiɗo e nafoore jinnaaɓe. Oon sahaa, aduna fof yii ko jawdi Aali ndi, yiyaani mi. Hay aan, sabu yiɗde fanndinde kal jowkal kal ndewata jamma e ñalawma, ɗum addan ma welsindaade haa heɓta e junngam. Ndu reedu ko ɓiyam, aduna fof ina anndi, mi hulaani, mi hersaani, mi suuɗaa e kuɗel, mi mogginaa e leggel." Baam makko wii mo, "Dooro, aan kam a ƴeewata ko kaaltaa ko. So dimminna tan wonno a yoɓii, yo haaɗ ɗo. O ɓiɗɗo, sariya fof rokkataa mo ɗum, ɓaadi Aali ene yiɗi. Haala Aysata kam haala, ko debbo mo seeraaka. Wondi ni ko mi yiyaani ko foti ni e debbo deeɗɗo, ko foti ni e ɓiɗɗo deeɗaaɗo." O jaabii, "Mbiɗa anndi ko mi gooto, mi alaa ballidiiɗo gila nde weñaaki nde, gila nde wonnoo rew keɓaa nde haa arti noon e jooni. Min noon mi ƴeŋƴaaki hay gooto, nganndaa ɗum haa arti noon e Aali. Mi wontaa jaɓ feere hay gooto. Mbiɗa yiɗi Aysata, mbiɗa yiɗi ɓiyam. Mi innat o ɓiɗɗo, mi resat o debbo. Hay gooto waawaa heen hay huunde. Ko heɓti Aysata ko fof ko sabaabu nde am. Sabaabu kadi nde mon hujjaaji ɗi ngalaa ɓalal yanti e leelkinaare ma. Gila ndeen mi foolaama, kono mi yoftiima, mi dañii no njoftoriimi. Pooleteemi ko laawol gootol, wonaa laabi ɗiɗi kay." Dooro dugdi e baam mum haa haala ka ñaaɗi. Haalullaaji maɓɓe mbeyri juutirde ni duuɓi 4 jooni. Gila Aysata humanaa e Aali, gila omo yaara e duuɓi 25, haa jooni o heɓi duuɓi 29, o haaldaani e baam makko ko waɗi faayiida. Gootol baam makko wii mo, "Gila Aysata humanaa, a huccitaani am, kaalanɗaa mi aɗa yiɗi goɗɗo. Wonaa Asata tan woni ɗo debbo, rewɓe ene keewi. Njiɗmi ko ƴeewa mo njiɗɗa. Kala mo njiɗɗa, mi daro heen. Ka ɓiɗɗo duunaaɗo, poftinɗo mi wuro e ladde, gittuɗo mi gese, itti mi e mbalndiiji, itti mi e jolal waalo. Wonaa miin tan jibin ma, hay yumma ina sohli poftinoowo, ngitta ɗum hankadi e ɗe kaatane, e ɗe tufɗe, poftina ɗum unande. Ɗum fof ko ma ngadda debbo. Hay aan a haalino ɗum. Ƴeew debbo, ƴeew kala mo njiɗɗa, min mballu ma. O hetti haala baaba o, on saha haa baaba o gayni. O jaabi, mo njinnoomi o, mi heɓaani ɗum, keddiiɗo fof mi yiɗaa. Gila ndeen ko yumma makko tan o haaldata haala dewgal. Baaba makko meeɗa reftude haala ha e lew sikkal so ɓooyi ma Dooro Hoy arta e makko. Hannde o haaltidi e baaba makko. Hay huunde haala maɓɓe feewaani. Asata haa jooni o yiɗi baaba makko ko on wiyata haa jooni yo yejjit. O ummi, o yalti galle, omo wiye ɓernde makko, njoftoram ari haa yetti, njoftoram e onon fof. Kon ŋaɓɓe, kono miin ɓuri. On njoftor ina woɗɗi e makko. Baaba makko ma yii omo humana e Aysata, hay batte waawaa heen. Baaba mum Aysata yiɗanaani mo, omo anndi. Rokkaani mo, kono o rokki hoore makko Aysata, o yoftiima. Kono o ɓuri weltaade fof ko e koye Aali. Aali kañum heɓti debbo makko, kono ko kanko huutori. Aali ko kañum humana e ƴamaaɗo makko, kono ko kanko jibdini heen. Njoftoro makko ari haa e juuɗe makko, o woppaani. O woppaani Aysata, o woppaani ɓiyiiko, o woppaani njoftoro makko. No wela fof yo wa. Ngañgu e yiɗde ɗeɓi nanndude, geɗel heen fof ina wayla neɗɗo. Ngañgu e yiɗde fof hannde ndenndi e hoore makko. Ngañgu Aali, yiɗde Aysata. Bammum Aysata nani duha. Omo duga e hoore joom suudu makko, yummum Aysata. O yiiri ɓuri leƴƴi 10 lekki e nder suudu makko. Kanji fof omo anndi ɗi naati reedu Aysata, o tintinaaka. O tawi tan ko Aysata ina furlitoo reedu muusandu. Nden o fuɗɗi sunnaade, nden tan o fuɗɗi ƴeewde ko woni e galle makko, haa o yiiri ɗe leɗɗe. Ndeke gila Aali arti, yummiraaɗo o alaa fof to heddi. Leɗɗe ɗe fof, omo no jiimi heen, omo wiya yummiraaɗo o, aɗana posna ngel ɓinngel, aɗana posna ngel cukalel tan. Hay so reedu ndu boni noon, hay so ɓiɗɗo o saami, Aysata am ruttata ko e o galle. Wuurde haa maaya ko diwo ɓuri wuurde ɗo huta. Jooni yoni ɗe leɗɗe, fittaandu ngel ɓinngel fof a owni. Miin e hooram mi ƴeewtindiima, mi natti yiɗde yo reedu ndu bonne. Hakke fittaandu heƴaani am, ko bonatnoo hankadi boni, feewtata. Kala ko mbaɗɗen ɓeydoro tan ko bonde. Sinno ko cokki wonnoo, hannde mi firtanno. Sinno Aysata am ruttotono e mboomaagu mum, mi rokkata ɗum so wonaa mo yiɗi, tawi ko kuufoowo ɗum. Mi rewi koongam, mi rewi konngol am. Mi miijaaki, mi yuurnitaaki, mi waawni ɓiyam jooɗiima e galle Aali, huufi jinnaaɓe Aali. Nde wadda fof, mi rokka ɗum fenaande, nde suuti fof, mi nawra ɗum gila jaŋtaaki. Oon sahaa, Aali ina waɗa ko wela. Miin haannoo wiyde Aali yo artu walla yo nulan. Miin baawnuɗo rokki Aali o, ko miin haannoo yoltude hujja makko e Aali, hujja makko, hakke makko e ngal dewgal. Mi yoltaani haa ɗum ɗo heɓtii mo. Ko jinnaaɓe Aali fof ngadi aybinde mo, ndiiwi mo, njaltini mo suudu. Ko waɗatnoo ɓeen ko fof wonti henndu. O wonta wondit e Aali. Hay so Aali waɗi ko mi waawaa wiyde, o naatata galle mumen. O yalti, o heɓi danki makko, o jooɗi haa miijo Dooro. O heɓi danki makko, o jooɗi haa miijo makko o addi Dooro. O woni e wiyde e ɓernde makko, wallay Dooro fewnitiima. Ko wannoo Dooro ko fof yoftiima. Kono ina heddi. Dooro sikkata mo wii ɗum, aɗa inno ɓiye, Aysata nani ko sabu ma itti ɗum e suudu mum. Jooni hol ko mbiɗa? Omo anndi so o wii noon, Dooro wiyata ko ina yiɗi. Kono Dooro jogoraani nande ɗum e hunuko makko. Wonaa Aysata, wonaa o ɓiɗɗo, alaa heen fof ko Dooro jogori heɓde. Cakkuɗo anndi ko sakki, anndaa ko jogori fawneede. Dooro won ko waɗi, kono ko jogori waɗde ko ɓurtoto ɗum fof. O miijii no feewi, o miijii kanko Seydi Sow, kellifaaɗo, kormaaɗo, kanko Seydi Sow, joom konngol, joom wiyde e kala batu, gila diŋiral haa jama. Holi ko aduna o jogori wiyde? Omo anndi so o ɓiɗɗo jibinaama, so o saliima Aali, o saliima Dooro, so inni o ɓiɗɗo o mofti, ko heewi ina jogori haaleede. Kono noon ko pellitɗo ɓe ɗiɗo maw yoftoɓe. Asata ko maw holla ɗum wonde omo yiɗi ɗum. Kala ko wannoo ngel ɓinngel, kala meennooɗo waɗde Asata makko huunde, ma anndu jooni Asata ko ɓiyiiko, wonaa ngañgu wonnoo hakkunde makko e mum. Asata ko ɓiyiiko mo horsini. Omo sikki so yii Aali nanngiraani Asata no fotiri gila adan, ko sabu ko newaninoo ɗum ko. O rokki, o deƴƴi, o muñi, o wi yo muñ. Dooro kañum ne rewi e Asata, ŋari haa waɗini Asata makko, ko sabu ko salini ɗum ko. Ɓe ɗiɗo, hay so jama naatti heen, hay so hellifaaɓe wuro ngo fof njani e makko, ɓe ngonta heɓ Asata, ɓe ngonta heɓ ɓiɗɗo mo Asata saawi o. O innat ɓiɗɗo o, o rokka Asata gorko goɗɗo. Ɓiɗɗo o ko taaniiko, wonata koye galle, joftinte koye makko. O wonat bammum, taanum. O joftinta ɗum hay gooto so wonaa e makko. Omo e ɗiin miijooji haa jama ewni, o immi, o salligini, o juuli kanko tan gooto. Hannde o worliima, hannde o worliima, o juuliyaani e dental ko woowaani e makko ko. Kono ɓaadi ko jogorɗo waɗde ko meeɗa waɗeede, ko jogorɗo innude ɓiy ɓiyiiko o joftini e makko, omo anndi ko jogorɗo yaltineede jama. O fadaani ɗum, hannde o yaltinat hoore makko. Aysata sankiima, Aysata sankiima, Aysata sankiima. O maayi koye ŋatiwere, ɓiɗɗo noon heɓi jibineede. Ndaw ko yurmini. Ko nii tan waawata wonde. Ŋatiwere nde tiiɗi hoore no feewi. Reedu makko feewiino, rewiino laawol, nde wonnoo o jaɓaano bonnude. Hay lekki ngooti o jaɓaano yarde. Kono gila Aali arti, gila kanko e yumma makko ɓe nganndi Aali ine yiɗi mo, geɗel lekki fof naati reedu makko. Aaye, conndi, baaji e leɗɗe tuubakooɓe fof o yari haa reedu ndu ñawi. Hay ɓiɗɗo o ko taganaaɗo wuurde tan. Balɗe tati omo e ŋatiwere. Baam makko, yumma makko, Aali e Dooro fof njiimi e makko, hay batte mbaawanaa mo. Omo woyto ndu reedu, omo woyto o ɓiɗɗo. Ko woni ko ɗam nguurndam yurmini, raɓɓiɗi, heewi caɗeele, caɗeele haa jooni maayde joli. Ko hanki jamma ɓiɗɗo o natti deeƴde reedu makko, ina yaha, ina arta. Aysata ina leli, ina haylita gite, Allah e mum sallam. Hakkunde ɓe sahiiɓe mo, tawi moni kala ina jeyaa e sabaabu ko jogori yettaade mo ko. Baam makko ina jiimi e makko. O baaba mo ƴeewaani yiɗde makko, dewɗo konngol mum tan, rewi koongu mum haa holli ko kañum Seydu Sow, baaba mum Asata, kañum jeyi galle mum, jeyi hoore mum, jeyi ɓiyum. Ko kellifaaɗo mo nanataa haala hay gooto, mo yuurnitaako haala rewɓe haa arti noon e haala debbo mum walla ɓiyum. Kanko tan ñaawata ñaawoore ɓiyiiko, ko kanko rokkata mo wela, nde o wela e no welira, hay so ɓiɗɗo yiɗaa, o wondaaka. Yiɗde makko nde tan woni goonga, ko nden tan laatoto. Hay Aali jiimi e makko, ene wiya hoore mum ko ari Aysata ko fof ko kañum saabi, kañum ƴamɗo, humana, hurtini, dambi, rutti e ɗanngal e ɗaɓɓere mum jawdi. Ɗum fof nder lebbi ɗiɗi tawi suwaa taw wooweede, suwaa taw suuseede, suwaa taw yiɗeede. Kanko keɓɗo debbo watti ɗum mbinndaan galle, joɓoteeɗo so lewru maayi, neldeteeɗo, koltinteeɗo sinke, mbele ina heddodoo e jinnaaɓe. Kanko jejjitɗo hakke duuɓi 4 fittaandu soklundu yiɗeede, ɓalleede, moomeede, fuunteede. Kanko jahoowo ɗo welaa ina woppi caggal mo suusaa yahde hay nokku. Kanko jiyoowo mo welaa ina woppi caggal mo suusaa yiyde hay gooto. Kanko cokɗo o debbo e o kaso haa fittaandu mum haaɓi, haaɓindi kalifaandi nde yeeweende ngu ngootaagu. Kanko cikkuɗo kaalis ina waawi lomtaade fof, lomtaade hay gorko e ndaɗɗudi mum. Caliiɗo nulande, caliiɗo artude gila nde yonti. Sinno wonaa kanko, Aysata hannde yettotaako ɗo. O mana jooni jiimi e oon, o waawanaa ɗum hay batte so wonaa woyde, woyde, woyde. Dooro sakkiti arde, o naatiri suudu ndu ko kulol e cuusol. O tawi Aysata ina furlitoo musalla. Hay gooto ɓamtaani gite ndaari mo. O darii haa ɓooyi, o yanti e woyooɓe. Kanko ne ko sababu mo wiye ɓernde makko ko kanko ni woni fof. Sinno hannde wonaa ko yiɗondiri e Aysata ko, sinno nde Aysata humana e aali nde o yejjiti ɗum, o ƴeewi goɗɗo, sinno o yahaano suudu mum, o haalani ɗum ko haali ko, sinno wonaano kanko ndu reedu, tawanno Aysata ina jaɓɓi gorko mum, ina jiimi e ko addanno ɗum. Sinno wonaano kanko, Aysata yaltinta he galle gorko mum, yaltinta he suudu mum, ñohetaake wuro, jaletaake, tooñetaake. Sinno wonaa kanko, Aysata wonata reedu saka yetto ɗo woni jooni ɗo. Omo duwo, alaa ko yiɗi so wonaa yo Aysata dat. Hay so omo waasa ɗum, hay so ɓiɗɗo o ina maaya, hay so omo hawrita e aali, yo dat. Yo dat tan. Jooni ko Aysata tan woƴi mo, kanko e ɓe o dardii ɓe fof. Kamɓe ɓe o dardii ɓe fof, seerɓe anniya ina ndenndi ɗo yiɗde yo Aysata dat. Bammum Aysata, Aali e Dooro, moni kala ina wiya e hoore mum ko kañum woni sababu. Kamɓe taro fof ɓe pooftaaki, ɓe ɗaanaaki, ɓe ñaamaani, ɓe njaraani haa ɓiɗɗo saami. Ɓe taro fof ɓe ndiiri, ɓe ina cuura, ɓe ina ñitta, ɓe ina mbadda e giƴiraaɗo. Dumunna dabbo ɓe mbelsindii seeɗa Aysata, nde ɓe njuurnitii, ɓe tawi o timmi, o hawri e lajal. Moni kala hippi bannge, woni e hiwtaade. Tiggo natti wojja ɓe. Aysata Sow sankiima. Aysata sankiima, yimɓe ngubbii mo, nduwii mo. Hay gooto haalaani hay batte, moni fof hoori. Yimɓe ɓe fof mbayi kono gumaaɓe ni, woro ko maayde suusi reedu. Garnooɗo fof jooɗiima, duwiima, ñoŋtiima, yalti galle. Moni kala faati galle mum. Ko Aysata ko ne gasiri ni, aduna o ɓenni laawol mum. Ko Aysata ko waatino feetere jeyngol ni, huɓɓi, wojji, ñifi, wonti ndoondi, haɗaani uƴu. Ina ɓeydi huɓɓude ko huɓɓatno. Yimɓe nduttiima e haajuuji aduna. To e galle Saydu Sow, Saydu Sow e hoore mum, yummum Aysata, Aali e Dooro, kamɓe fof, kamɓe tan eɓe kuufi tiggu Aysata, ɓe ngalda e hay gooto. Elle yimɓe ɓe fof koko ndogi, elle hay gooto yiɗa wonde seede, hay gooto yiɗa taweede nde innde. Seydu Sow ina felliti innude o tiggu, tiggu Aysata mum. Omo wiya e ɓernde makko, o jogormi yiirude Aysata am. Aysata maayduɗo e gillam, o aduna dey jaɓɓaaki Aysata am. Duuɓi 15 mboombaagu, duuɓi 5 dewgal, lebbi 2 tan ngondiigu ndu reedu. Reedu ko desaaɗo fof duwotonoo, kono wonaa ndu Aysata am ndu dey, reedu gacce wontundu maayde. Aysata am koy maayri cuhaaku. Omo wiya Aysata hay batte humpitaaki e mbelamma o aduna. Aysata makko o jaɓɗo jibineede mo heɓaani hay yiide ko jibini. O jaɓɗo reseede mo heɓaani mbelamma dewgal. Aysata o duttiiɗo e cuhaawu sabu waasde ngondiigu, cukalel jontungel, alaa kañum tan gooto haa maayi ina hura. Maayi yiyaani ɓiyum, yiyaani fof ko ummii e mum. O tiggu maw innu ɗum, maw innu ɗum, o yiɗi ɗum. Gilli makko e Aysata fof ma wattu ɗum e o tiggu. O wonata taaniiko. O ko ɓiyiiko, ɓii ɓiyiiko, ɓii Aysata makko, lomtiiɗo Aysata makko. Aali nani jooɗi, alaa mo ndaarata kanko ne so wonaa o tiggu, o tiggu keɓaaɗo e ndaɗɗudi makko. O tiggu ko ɓii debbo makko, ɓii yiɗde makko. O tiggu omo wiya e ɓernde makko, o innat ɗum, o rokka ɗum innde makko e yettoode makko. Ko ɓiyiiko, hay sariya gooto waawaa riiwde ɗum. Kala ko heɓaano waɗande Aysata, ma waɗan o tiggu. Kala ko addanno, kala ko tafanno, kala ko teŋno Aysata, ma rokku o tiggu. Ma wonde makko o yiira Aysata. Yurmeende ina heewi tak e ɓernde makko. Hay gooto waawaa haɗde mo innude o ɓiɗɗo. Ko ɓiyiiko heɓaa ko e ndaɗɗudi makko, ko ɓiy debbo makko, lomtiiɗo Aysata makko. Hay Dooro nani ɗoon, omo wiya e ɓernde makko ko kanko tan maayra Aysata. Omo fodani ɗum e ɓernde makko, kanko Dooro, mo sabaabu mum addi fof haa nde ŋatiwere. Ko sabaabu nde makko, ko kanko Dooro woni sabaabu nde maayde. O wonta yejjiɗo haa o abbo Aysata. Gilli makko fof ma wattu e o tiggu, ma o innu o tiggu, o rokka ɗum innde. Tawi ko innde makko joftine e makko. Yimɓe fof ene nganndi ko kanko woni bammum o tiggu, ma o naw galle, o waɗa e juuɗe yummakko, o wiya yo reenan mo ɓiyiiko afo makko. Omo anndi yummakko salataako. Hay so bammakko saliima, hay batte waawaa heen. Hay batte waawaa e makko, ɓiɗɗo ko ɓiyiiko, galle ko kamɓe ndenndi. Kala jiɗɗo jam, yo taaro o tiggu. Ma o falto e nakkon makko, o ɓirana o tiggu. Ma o waɗan o tiggu huunde fof, o yiira Aysata. Aysata dokkuɗo mo huunde fof, hay batte o rokkaani ɗum. Aysata rokki mo hay hoore mum, hay gooto ɓamdaani, wonaa bammum, wonaa yummum, haalaaka haala joom galle mum. Aysata rokki mo hoore mum, ndiwaagu mum, innde mum boni, yalti suudu, huraama, wirtaama haa jooni maayde yanti heen. Maayde bonde, maayde ina woppi ɓinngel caggal. Ɓinngel ngel heɓaani hay yiide, maayde sagata debbo e ŋatiwere dikkuru. O tiggu kanko Dooro, nguurndam makko fof o yiɗat ɗum. O innat ɗum, o rokka ɗum innde e yettoode. Ko ɓiyiiko giwɗo e ƴiiƴam makko. O jogori yiirude Aysata, Aysata giɗel makko, jiɗɗo mo no meeɗa yiɗireede. O tiggu ko ɓiyiiko, ɓiy Aysata, giɗel makko. Yummum Aysata suuri tiggu o. O wi, "Bismillahi, jooni ndokke innde, ɓaade en padi ko foti ni hay gooto araani. Ko ɓinngel dewel nginne." Bammum Aysata, Aali e Dooro, kamɓe fof ɓe ɓamti, hay gooto wayniraaki goɗɗo. Min mbii mo Aysata, Aysata, Aysata. Aysata innaama, hay gooto haalaani hay huunde. Kamɓe fof ɓe ñoŋti, ɓe ndarii, moni kala hiwti bannge woni e wayde. Aysata tokara yummum ko ɓii tato, ɓii Seydu Sow, bammum yummakko. Ɓiɗɗo rokkaraa mo hay gooto, ɓii Aali joom galle yummakko, mo heɓa e ndaɗɗudi mum. Ɓii Dooro giɗel yummakko, ko ƴiiƴam mum dogata e makko. Aysata ko ɓii tato, tato fotɓe makko hakke, tato fotɓe makko mette, tato fotɓe makko yidde, tato jimɓe makko, jimɓe makko, jimɓe yummakko, haa maayi, tawi ina jeyaa e sababu nde maayde, kono hay batte mbaawaa heen. Yummum Aysata nani huufi tiggu Aysata mum, baaye. Kosameeje nani carii mo, ɗam ko kosam nayi, ko Dooro neldi ɓiyum, baaye Aysata. Ɗam ko kosam tuubaak, ko Aali soodi addani ɓiyum, keɓaaɗo e ndaɗɗudi mum, baaye Aysata. Ɗam ko kosam beyi, beyi joom galle makko Seydu Sow, kañum rokki taanum ɓiyum, baaye Aysata mum. E nder wuro ngo, wonaa jamaa, wonaa diŋiral, hay gooto haalaani huunde e o ɓiɗɗo. Ɓii tato, baaye tato, Aysata, Aysata Sow, ɓii Seydu Sow, Seydu bammum Aysata Sow. Ɓii Aali joom galle Aysata Sow, ɓii Dooro, Dooro giɗel Aysata Sow. Yummo nani huufi ɗe kosameeje fof. O ñeɗa ɗo, o ñeɗa ga, o rokka ɓinngel ngel haa reedu maggel heewa, o lelna ngel. O jiimi e maggel, o yurmi ngel no feewi, o yurma no ngel ardi e o aduna ni, o yurma no ngel jogori wuurdude. Holi ko jogori wonde janngo maggel, ɓinngel dewel e o aduna. Ɗo no woni e yimde, omo wiya, ko woni hoto ngoye, ko baayo foti wayde. Mbimi hoto ngoye, ko baayo tan boora, ko baayo foti wayde, waasi yumma e baaba, ko baayo tan mboora. Waasi yumma e baaba, ngel waasi gilli yumma, ko kañum foti wayde. Ngel waasi inndu yumma, ko kañum foti wayde. Ngel waasi njurum yumma, ko kañum foti wayde. Ko baayo tan mboora, ko baayo foti wayde. Nde o joofni jimol ngol, tawi Diggoyel ngel ɗaaniima. O memi ngel, o miiji janngo. Janngo mataw so ngel mawni, ma ngel anndu ciimtol maggel, ma ngel anndu maam maggel meeɗi toñde ngel haa waɗi ngel baaye sabu haɓɓaade aadi mum, sabu salaade waylaade, salaade aduna keso. Ma ngel anndu Aali, joom galle yummaggel, meeɗi toñde ngel haa waɗi ngel baaye sabu tan ɗannaade, sabu dogde baasal, sabu ɗaɓɓere haa yejjiri hakke alaa ko wonnoo caggal mum. Ma ngel anndu Dooro baam maggel, hay oon meeɗi toñde ngel haa waɗi ngel baaye, sabu ndeysaan waasde ɗannaade, waasde jawdi, haa ronki heɓde ko yiɗi, ronki heɓirde laawol, rewi codol. Mataw ma ngel anndu ɓe tato fof, mataw ni ma ngel waaw suɓaade heen jibinɗo ngel baam maggel tigi rigi, goongira e goonga. Mataw ma ngel jaɓ ɓe tato fof, ngam ɓe tato fof ina njogii e maggel tiindi. Mataw ni ma ngel salo ɓe tato fof, ma ngel jogii heen laawol, ngam janngo so ngel naati diŋiral, ciimtol ina fadi ngel, ciimtol bonngol ngol aduna waasataa nannude ngel. Ɗum ko janngo mbiɗen. Hannde alaa fof ko woƴi ngel so wonaa ɗaanaade, ɗaanaade ina jala. Ɗaanaade boje ina koomta ɗum. Ɗaanaade, ɗaanaade, ɗaanaade. Ko ɗo daarol Ɓii Tato gasi. Ɓii Tato winndannoo en ɗum ko jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck, lollirɗo Feetere Jeyngol. Taranno noon ɗo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.